firti maayɗo leliima, kono fortaaki. Sahaa mo ngonɗen jooni o, ndonu koko hawjini yimɓe. Waɗiino ni, won e nokkuuji, neɗɗo ko adii nde maayata waɗata ronooɓe muuɗum fecca jawdi muuɗum haa laaɓa so tawii ina jogii. Ndonu noon, so en kaalii ɗum, arani ɗum ko jawdi goppaandi caggal nde joomum yalti aduna. Ndiin jawdi njooɗiindi, ndiin ɓadiiɓe ɗum, maanaam ɓe jiidi, ɓe ngannduɗaa kañum jibini ɗumen, walla ɓe jiidi ƴiiƴam, walla ɓe jiidi ɗum kosam, nganndanɗaa hoore maaɗa peccondirta ndiin jawdi. Ndiin jawdi noon, peccugol muɗum en adda haala haa heewa. Haala kaa ɗoon ko nii ka sifori. Gooto kala holko foti heɓde, walla mbele ina haani heɓde walla haanaani heɓde. Aadaaji e diine pecci. Aadaaji e diine e sarɗiiji leydi naatti heen. Leydi kala ene feccirta jawdi jaltuɗo aduna muɗum. Diine kala ene feccirta jawdi jaltuɗo aduna mum. Aada kala, elli wonande leñol kala e renndo kala ene feccirta jawdi jaltuɗo aduna. Aadoraama woni e nokkuuji no mbiinoɗen jooni ko maayɗo o gila ene wuuri ƴefta jawdi muɗum fecca ɗum haa laaɓa. Gooto kala wiya ko ɗum tañata, aan mi haɗiima ɗum, aan mi ɗawiima ɗum, aan mi rokkiima ɗum. Won heen njiya ko ɗawaaɓe, ko ɓurtinaaɓe, caggal nde ɗum gasi, nde joomum maayi, konngol muɗum saakta, nde wonnoo gila e nguurndam muɗum won heen kaalante haa nana, ko heewaani ko, kono won heen ko adii ko winndate walla ƴeewe wakiilu, maanaam koolaaɗo roknde konngol haala ka, so tawii joomum yalti aduna, oon yettina ɗum yimɓe. So renndo ngo jooɗiima, gooto kala haalane ko jeyi ko, won heen jaare ɓerɗe mettuɗe, won heen jaare ɓerɗe benɗe. Yaadu ɓerɗe mettuɗe ɓe ngullitoo wonde no ko ɗawaama, njaha to laamu walla mbaɗta hare, mbiya wonaa noon. Won heen muña tan, njaha e ɓerɗe mettuɗe. Jaraani nde ɗum ɗoon ari, laamuuji ngaddi heen gaɗal mumen. Kolliti jawdi ko jeyɗo ɗum o tan feccata ɗum, so tawii fawii ɗerewol ngol eno feccirta, so tawii ɗerewol ngol no feccirta, laamu kañum ene jogii no feccirta. So tawii noon ko feccata ndo, eno holla so tawii accii ɓesngu no feccirta, so tawii acci ko jinnaaɓe holno feccirta, so tawii ko ɓesngu e jinnaaɓe fof acci holno feccirta. So tawii nde joomum maayi, winndi ɗerewol muɗum walla woppi konngol muɗum, fecciri ɗum ɗoon, hono no yahdaani eno laamu feccirni. Wullitaango woodani gooto e maɓɓe nganndanɗaa tawi ko yii ko ɗawaaɗo, yaha to laamu feccoyo. Wullitoyo e on sahaa feccere muɗum artire, ndonu ngu firte no jeynooɗo ɗum o feccirnoo ni, waklitire no laamu yiɗiri ni. Ɗum ɗoon noon, won yaaduɓe heen, won ɓe njaadaani heen, sabu yaaduɓe banngal diine ɓe, ɓeen mbii kañumen ngalaa e ɗuum. Ngabbiti diineeji mumen walla aadaaji mumen, laamu kadi jaɓani ɗumen, so tawii ɓe ndañii heen deeƴre, abbitoo ɗumen heen. Yaaruɓe diine Lislaam, kañumen ne, nde ngaddi peccugol mumen, juulɓe heewɓe njaɓii ɗuum, won e juulɓe ɓe ngabbitaaki ɗuum. Ɗoon ne kadi addi jiiɓru wondu. Holko ka haala firti? Juulɓe ɓe ngabbitaaki ndonu mumen, njahata ko to laamu peccoyo. Juulɓe ɓe ngabbitaaki ndonu mumen, ngabbitoo ko to aadaaji mumen. Juulɓe ɓee ɗoon ngabbitiiɓe diine no lelniri ni, mbiya ene ngabbitoo heen, yaaduɓe aadaaji ɓe ngara, pooɗee nduuree adda heen, mbiya ndogen maslaha. On maslaha jooɗoo wiyee alaa ɓaadi jooni maayi yo woppe haa yeeso nde feccitoyee. Ndeen feccoore taw yimɓe ndeeƴii, haqqillaaji ngartii, peccitoɗen. Ɗen ndeen ne de juulɓe ɓe majjaani so tawii joomum maayi mbele waawa fortaade wonande diine mumen, ko yo joomum nde maayi nde yo jawdi mum feccu. Won heen ko nde maayi nde, ñande nde maayi nde watta e nder leydi, so kooti galle jawdi mumen fecce. Won heen ngoppa haa waɗi balɗe tati pecca. Won heen ngoppa haa waɗa balɗe 40, pecca. Won heen mbiyen ndogen maslaha, ƴeewen no ɓuri yooɗirde, ɓooren no ɓuri feewirde. Alaa ndenden tan, alaa njeewten tan. Ɗum ɗoon noon adda taƴam ɓeram e mette keewɗe wonande won heen. Sabu wiyee ko maslaha yaha, masliren noon tan haa yeeso, masliren toon haa yeeso. Haa maaynooɗo o yehi ɓooƴi ko ɓooyi, haa ronanooɓe puɗɗiima abbaade ɗumen. Pooɗe nduure arta caggal mumen, ndonu ngu ronka roneede no haanirta ni. Wonande juulɓe mbiimi e oon sahaa, mbele maayɗo o fortiima e qabri muuɗum, mbele heɓi sago muuɗum, sabu yiɗde maslaha aduna e reende jawdi. Ɓe mbiya alaa ko sukaaɓe so feccaama jooni jawdi mumen bonat. Yo mawɓe ɓe ndeen. Mawɓe ɓe keetta heen, kiililoo heen, haska joomumen mawniti, ndokketaaka jawdi mumen, wiyee haa yeeso ɓuri, haa yeeso ɓuri. Maayɗo mbele miijanaama oon sahaa, mbele ittanaama geɗal muuɗum, mbele ko diine o wii ko rewi ɗum, te ndeen de ɓe mbii ko ɓe juulɓe, mbele goonga ɓe ndewi Allah. O maslaha mbele araani bonnude diine? So tawi arnoo ko feewnude, addi jiiɓru yeeso. Mbele ko ɗum yiɗanoo? Alaa. Ndeke noon ko haɗi maayɗo o feccaneede jawdi muuɗum nde gila nde wuuri. Gila nganndanɗaa hoore ma yalti aduna ɗoon e ɗoon. Walla e sahaa daɓɓo, taw ronɓe ɓe ne jooɗii ne kucci, ronooɓe ɓe ne jooɗii ne kucciti heen. Woppata heen saaji haa laamu naatta heen, firta kadi ko diina lelnoo ko, wiyee kadi ko juulɓe njonaaka diina mumen, ngabbitiima laamu mumen. Ndonu o sahaa ko ɗum uddi koye yimɓe. Heewɓe maayi njalti aduna, ndonu mumen feccaaka. Daliilu mum maslaha dogateeɗo heen o. Ndeen noon, mbele ko walaa goonga fof goonga ɓuri? So tawi ko aadaaji ɗi ngabbitee yo timmu, so tawi ko diine o abbitaa yo timmu, so tawi ko laamu abbitaa yo timmu. Kono wonɓe njahata e aadaaji, ɗum addi diine ari walli heen, rewɓe ndonataa. Alaa, jaraa boom. Ɓiɗɗo, so a yaari to banngal diine, ɓiɗɗo garɗo e mo wonaa laawol ronataa. Joomum on wullitoyo to laamu, laamu ara jotto heen kadi firta. Ko laamu firtata ko, so firti e on sahaa heewi ko waasde yahdude e diine, e on sahaa kadi ɓuuɓata ɓerɗe juulɓe. Ndeen noon yo yimɓe ɓe ngabbito ko woni goonga ko e ko woni fimde mumen ko, mbele ndonuuji ɗi mbaawa roneede. So tawii maayɗo ene jogii haqqe feewde e maɓɓe, haqqe muuɗum o timma, wona geɗal mum ngal yalti, nde peewal e deeƴre arab. Ɗum ɗoon noon hannde waɗi caɗeele no feewi e renndo fulɓe. Waɗi renndo caɗeele keewɗe e renndooji goɗɗi, haa e leyɗeele keewɗe. Kono ko renndo fulɓe ko ɓaadi koye pulaar men o kaalami, ɗum ko ɗum ngoƴa mawɗo. Ina haani leñol ngol ruttitoo e hoore muɗum, ƴeewa ko ɓuri feewde e muɗum, abbitoo heen. Sabu enɗam ko reeni ɗum, ɓuri ko firti ɗum.